musidɓe tedduɓe ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv e dendagal calcaltiri pelle men dendagal rendoji men jaam Allah wale mon sikki ala so buuɗal yurmede feri feeñi feeñay windere feeñay ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede kala altini musidɗo men sehil men funere men giɗo men tawa kadi ko giɗo fulɓe foof wono Sar Abdoulaye Sarr ene hewno wadde kala saaha kala altini addande ɗo yewtere ko fate hirjino noon taw ko yewti ko fate gandal musidɗo men noon Sar Abdoulaye Sarr gonɗo e ɗemgal seeɗa tawi kadi ko ɗemgal jaam ko jaam joguimo eɗen wiya yo jaam duuma e makko duuma e fittade makko yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko Allah jarna tampere o tampani o darani leñol ngol Allah rokka leñol ngol kadi yiide e andude tampere o tampani leñol ngol en woni mawɓe balɗe juɗɗe e battane moƴƴe en mbimo ziyara mo wone wadde ɗo kadi taw ko ziyara yettoyade jinnaɓe yettoyade musidɓe yettoyade bandiraɓe yo Allah waɗ ziyara ka jaɓaka allahumma amina hande ko musidɗo mon almudel mon Qadi Abouba on ñagama yafuy noon saabu on jii décor o waylima seeɗa saabu eɗen gandi eɗen kewno addude yaadinde e yewtere he gacol walla guitare ko muñata nde wonnon e ɗum ɓeyda safnude gandanɗa hoore maɗa e yewtere nde e ɗum ɓeyde kadi gandanɗa hoore maɗa addande heɗotoɓeɓe so tawi a waɗi ñañoro walla a waɗi hoddu walla a waɗi guitare ene dusma an kalowo nde wonnon kalowo so tawi ne heɓa retour tigi ɗi jogo coftede ene jogo belamma ene jogo dakamma wawde gandanɗa maɗa haaldi keɗotoɗo ne so tawi hol ñuñata less ko ñuñata ko ene deeƴi e fittano muɗum en addan ɗum wawde hettade ene ɓeyda kittiku mum ene ɓeyda ɗum addan ɗum wadde concentré ɓeydude concentration mum ha wawa tigi heɗade e famde message gandanɗa hoore maɗa ko jiɗɗen addude ko ɗum noon hande ñaati yafuya keɓani addude sabu jogade caɗele to banggue gandanɗa man téléphone goɗɗo ko kewno yen waɗirte ha ñañoɗo walla hoddu walla guitare warata ha ɗum caɗele seeɗa takkade ɗum sabu hande waɗum tawi seeɗa yafuya ko addi foof en mbimi dendagal caggal no jan jettuɗen Allah mbiɗen alhamdulillahi rabbil alamin enen foof kadi ndentuɗen mbiɗen alhamdulillahi rabbil alamina nde wonnon julɗo so tawi o fini o lelima o ɗanima saabu eɗen gandi ɗaniɗo ko mayɗo holko woni mayɗo woni ko gandanɗa hoore maɗa ɓandu ndi ruhu ala e muɗum neɗɗo noon so ɗanima tan ruhu o yaltat sortate e fittade makko ruhu o yaaha o laatima mayɗo ay ɗon so neɗɗo mimmo hello findinimo walla hunde dille e makko aussitôt ko ɗon ruhu o arta automatique natta e nder makko ruhu ɓuuri hunde foof yawde way kono miijo ni neɗɗo wawi wondude joni miijo Amérique walla miijo Belgique walla miijo wompu donc miijo no wayi yawde ni roho jaltugol mum e gartugol mum ko noon wayi yawde so memama ko ɗon ruhu o walla so dille ngari ko ɗon ruhu o nattata e makko o fina hankkadi gandanɗa hoore maɗa o laato gurɗo o wurta ɗaniɗo ko mayɗo den kala ɗum pulare ne haala ɗum toujours ɗon noon so ruhu arti e maɗa saabu ruhu o ne wawno yaade wasa artude so ruhu o yeehi artani noon wiye neɗɗo yalti aduna kanko de ko ɗaninoɗe min pini hande ɓe tawi o maayi ruhu o yeehi ruhu artani alhamdulillahi rabbil alamin Allah rokki en ruhuji men yaadi caggal nde ɗaniɗen ɗoygol kadi ko foftere fof ko foftere ɗoygol ɓuuri moƴƴude nde wonno so neɗɗo ɗanima foftinta ko ngandi ndi pop deƴƴat neɗɗo so fini guila e miijoji muɗum ha e haaluji mum ha e dille mum ko waɗata pop ko ngandi waɗata ala noon ko deƴƴinde ndin ngandi so wona so neɗɗo ɗanima ngandi ndi pop ndi renda ndi deeƴa neɗɗo o fofto ko ɗum waɗi ɗoygol ko hunde gandanɗa hoore maɗa moƴƴere to banggue cellal aade
ɗon so neɗɗo fini e foftere muɗum ruhu o arti alhamdulillahi rabbil alamina o ummima o jooɗima ɗo ko addi fof konngol gardol fongol iwde hunuko makko ko wiide alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina o yetta Allah o jarno Allah gandanɗa hoore maɗa caggal nde rokkimo fartange ɗanade ha o no yiɗirni o fini omo selli omo hisi yo wi alhamdulillahi rabbil alamina ɗon to ummi tan gandanɗa hoore maɗa ummi e leeso makko ko adi komo daro ko adi komo yahata rodde ko adi komo waɗa fof musidɓe tedduɓe yo ƴettu hay soko minute goto o wi alhamdulillahi rabbil alamina ko adi ɗon komo ummo komo yaha hebloyade ko adi ɗon komo ummo omo yaha ɓuftoyade ko adi ɗon komo ummo omo yaha salligoyade ɗon to o jooɗi yo yettu Allah yo wi alhamdulillahi rabbil alamina yettu Allah ko ɗon o foti ɓamde yettude Allah sabu gandanɗa hoore ma ɗanademo ha weeti sabu so ɗani ɗo o wiɓe ne mbawno yande makko mbaramo to ɗani ɗo cumun wawno wadde galle he o yalta aduna to ɗani ɗo gandanɗa hoore maɗa huɓerde nde ne wawno yande makko o yalta aduna to ɗani ɗo hay sinno haydara yanani makko ruhu o ne yaruno ni ene wawno wasde artude o yalta aduna ɗon noon to o fini gandanɗa hoore maɗa mo ɗani malikaji ne mbali rendemo yurmede Allah ne wali rendemo o fini yo wi alhamdulillahi rabbil alamina o yetta Allah ɗum noon enen fof en denti en mbi alhamdulillahi rabbil alamina en mbi alhamdulillahi rabbil alamina sabu Allah dokkude en fartangi e yiide oɗo ñalawma altine hande Allah dokkude en fartangi wawde fofde tawa kadi fofango men wona fofango oxygéne wona fofango senglede butelaji walla senglede oxygéne Allah dokki en fartangi wawde finde ɗaɓɓoyde kadi gandanɗa hoore maɗa ko mbaɗɗen e jiifaji men ɗaɓɓoyde ko ñamɗen ko ñammiɗen e ko dewruɗen Allah ko jokkini en ɗam yo Allah newnan kala julɗo yo Allah junno balɗe ɗe moƴƴina battane enen fof kadi en denti en mbi alhamdulillahi rabbil alamina en juuɗe nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo men mo jamirɗen yen juuɗe kala saaha en jetti en jarni en donima dendagal seereɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en jetti en jarni en doni jinnaɓe men ɓe sababu munen godal men e o aduna alhamdulillahi rabbil alamina en jetti jinnaɓe men no fewi no fewi no fewi neɗɗo kala ko dañi yo yettu jinnaɗo mum kala ko neɗɗo dañi e moƴƴere kala ko neɗɗo dañi e gandal kala ko neɗɗo dañi ko wawi wonde pop yo yettu Allah yetta jinnaɓe muɗum yo yettu Allah yetta jinnaɓe mum kala ko neɗɗo wawi dañde e aduna yo tinnu yo hakkille mum yo artu jinna hakkille mum yo kala saaha yo ara jinnaɓe yo ittan hen haqqe jinnaɓe mum ha timma sabu jinnaɓeɓe ko kamɓe goni gandanɗa hoore maɗa sababu kala mbiɗen ko neɗɗo dañi aduna sabu kamɓe goni sababu godal men e oɗo aduna ɗum noon jinnaɓe kala gurdaɗo jinnaɗo mum yo ngati hen ñiiƴe koye yo ngati hen ñiiƴe yo teddin ɗum yo hormo ɗum yo batta ɗum yo yewtide muɗum neɗɗo yo won sehil jinnaɗo muɗum neɗɗo yo won complice jinnaɗo mum gande koye jinnaɓeɓe koɓe gande mehe gande koye jinnaɓeɓe koɓe yurmede mehe gande koye jinnaɓeɓe koɓe barke mehe nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam o wi kala gurdaɗo jinnaɗo mum jinnaɓe mum ɗiɗo yo andu mo jogui dame ɗiɗi aljanna udditiɗe so tawi hen goto yeehi yo andu damal uddima o heddirima damal gotal musidɓe tedduɓe ganden noon jangga ko ganda ko ha janggo e ganda ko ha jangga dame ɗe ko uddoje ɗiɗi ɗi foof ko uddotoɗe soko adi noon ko dame ɗiɗi ɗi foof ne uddo yo tinno yo neɗɗo yo tinno yo profite ko adi ko dame ɗe ne uddo profite noon ko tinnade jinnaɗo mum tinnade jinnaɗo mum noon wona gandanɗa hoore wadde mandaji ɓutti walla wona gandanɗa hoore maɗa ko sohli foof aɗa waɗa ɗum to banggue financement ala ko jogade mum hurum ko jogade mum respect ko yiide ɗum e kala saaha so tawi jinnaɗo ma gonduɗa e mum koye wuuro tinno so tawi a fini subaka ono gonde e wuuro hayso gondani e galle goto so tawi a ummima ko haaju heewi heeji ko foof ya ha jettoɗa jinnaɗo maɗa so debbo o so gorko o soɓe guuri ɗiɗi foof jettoɗaɓe kamɓe ɗiɗi foof calminaɓe jooɗoɗa yeeso mabɓe kofoɗa yeeso mabɓe hayso ko minute goto walla minute aji tati jooɗoɗa yeeso mabɓe ɓe darma daraɓe ɓe darma daraɓe wallahi saaha aɗa daara jinnaɗo ma ƴukko wallahi sa ƴukkima jinnaɗo ma daare walla sa ummima aɗa yaaha a rumtima ma jinnaɗo o wedde ma darande ene darma so tawi ganda aɗa wumni ɓerde makko darande nde o daranma nde ko darande duwaw o wima yo Allah mawnine yo Allah waɗuma barke yo Allah teddine yo Allah horme ɗon noon so beltinɗa fitan makko
duwaw sodetake duwaw muyde barke sodete barke muytake barke sodete neɗɗo a tampanat jinnaɗo ma tan duwana ma keɓa hayso duwanakima so tawi tan a tampini jinnaɗo ma baba wi ɓernde ɓuuɓi tan duwaw jabam hayso wiyanima ya Allah ya Allah so tawi tan ɓuumni duwaw ɓernde jinnaɗo maɗa musibitude Allah ɓuuna ɓernde maɗa so tawi tan ɓuumni ɓernde jinnaɗo maɗa ɗon ɓernde makko ne ɓuuɓe maɗa o duwante kadi so duwima Allah ko jabotoɗo duwawuji ɗiɗi coyata duwaw jinnaɗo ma jibinɗoma a ɓuumni ɓernde makko so duwanima tan duwaw koko jabete ceerno maɗa jangguinomo diine jangguinomo Qur'anul Karim a ɓuumni ɓernde mum so duwanimama tan koko jabete walla ni hayso wona jangguinomo Qur'ana kala ceerno ma jangguinomo wona jangguinomo meccal yo ko wawi wonde pop a ɓuumni ɓernde makko o weltima e golle maɗa o duwanimama tan gandanɗa hoore maɗa duwaw o jabete ƴeewe walla kon yeewi tan almuɓe taw ko almuɓe ɗoftiniɓe sernaɓe mumen walla ɓiɓɓe ɗoftiniɓe jinnaɓe mumen kala ko ummini Allah waɗat hen barke Allah nonnan ɗum jaaha nokku taw gandanɗa hoore maɗa wooda ɓe jaaɗa e sakataɓe nato ne kata Allah ɓiltuma e kata o wiya kayit dañi sens wona sens dañete ko loterie wiyete neɗɗo dañi sens ko yaha jouer loterie wiyete neɗɗo dañi sens ko jouer loterie sa jouer loterie dañoɗa million ngaji wiya kayit dañi sens walla jouer carte mbiyeɗa dañi sens kono noon walla gueɗe holtoneɗe natata ala ko yaltini ɗum so wona duwaw on wiyetake dañi sens wiyete o karɗo duwaw wiyete o ko karɗo duwaw wiyete ko karɗo duwaw holto almudo jangata o ummo e ceerno ɓumni ɓernde muɗum duwanomo o yaha ko waɗi fof Allah waɗi hen barke wiye kaari kay dañi sens ene notana wona sens o dañi ala ko duwaw o heeɓi duwaw noon ma tampate ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗe mbatten hakkillaji men no fewi e jinnaɓeɓe mbatten hakkillaji men no fewi e jinnaɓeɓe jinnaɗo kala ko dañi ƴettude yitere mum fawa e ɓiyum walla ɓiyum takko sara mum jinnaɗo kala ko dañi heɗanede no ɓiɗɗo o dardamo yitere jurmo dardamo yitere teddugal dardamo yitere jinnaɗo ɓurnimo hunde pop wona tan min ko yiɗi fof banneldam ratio makko ne timmi sa fini subakara wonde e bamma wuuro walla wonde nenma wuuro pina jaaha hajuji maɗa a anda no ñaldi a anda no fidde musidɓe tedduɓe saɗa wonde jinnaɗo maɗa e wuuro sa fini subaka tinno ar jooɗo sara mabɓe so ɗiɗo fof non guuri jooɗo yeeso mabɓe so goto hen ar jooɗo sara muɗum jewtida e muɗum namdoɗa ɗum holko yiɗi namdoɗa ɗum holko sohli namdoɗa ɗum tawi ala sagga jogui namdoɗa ɗum mbarɗa nima mbar ala ko musata ɗum takkoɗa sara muɗum saɗa wawi ɓosande ɗum koyɗe ɓoosa koyɗe darda ɗum yitere jurma darda ɗum yitere gilli darda ɗum duwanoɗa ɗum yo Allah ɓoyno ɗum yeeso ma ɗo kañumne duwanama ɗum ndeysaan on jinnaɗo so tawi on ɓiɗɗo so tawi o ummima o waɗi noon Allah ne seedi to ummima o waɗi o ummima o rumtima ɗon babiraɗo guila to joyɗi babiraɗo wonata walla jinnaɗo debbo wonata e duwade so rumtima daramo dardamo nden yitere yo Allah waɗima barke yo ɓiye waɗane ni yo ɓiye jogoyma teddugal yo ɓiye duwo gandanɗa hoore maɗa kadi duwaw jinnaɗo soyata ɗum noon musidɓe tedduɗen jinnaɓe men an gonɗo caggal leydi walla gonɗa wondani e wuuro woto e jinnaɗo maɗa alhamdulillahi rabbil alamina hande téléphone ngaji ne goodi WhatsApp uji ne goodi foof ne woodi so tawi a fini subaka ko adi pop noddu jinnaɗo ma téléphone namdoɗa ɗum nene walla mbiya baba mbaron pini mbar ala ko musma mbaron ɗanima mbar galle min fini mbar ala sagga joguiɗon wanni jinnaɗo maɗa nana dande maɗa nde seedi sa waɗi ni laabi ɗiɗi laabi tati a waɗi ni so tawi a fini subaka so crédit ala walla so tawi réseau ala so tawi a noddani jinnaɗo ɓernde makko daroto miijoto ko yataw kada selli musidɓe tedduɓe gande koy ƴeewe enen tan hande sakataɓe hande ɗo en joguiɓe sukaɓe e sa daw ha fini tan dawi ligguey maɗa ko adi kadi jippotata ko hakkille ma foof uddi ɓikkon maɗa hakkille maɗa ene goni e ɓikkon maɗa sa aɗa dogi arti galle gonta koye lemade aɗa ƴewta ɓikkon ma goni ɓikkon so nani baba gari ganna koye dogde ene paaya mumen ne jabɓo ɗumen ayi no mbaɗen sukaɓe ne dewirta ɓernde ma darno ɓesgu maɗa gonirta caggal leydi ɓernde ma darni ɓinguel ma ni wallahi jinnaɓe ɓe ne ko noon ɓernde mabɓe dardi faade meɗen ɓiɓɓe mabɓe ɗum noon jinnaɗo quel que soit duuɓi mbawɗa dañde jinnaɗo ma darama tan ko ka tiggu darama tan ka bébé darama tan ka entaɗo darama tan ka ɓiyum ɗum noon tinnoɗen
haqqe yitere woni hon jaɓen wayrude yidde jinnaɓe hayso ko caggal leydi gonɗa saaha fof waɗa feere doga garta kala belsindiɗo aɗa woni caggal leydi aɗa wiya hande ha jinnaɗo ma yalti aduna caggal maɗa wallahi ma nimsa gandanɗa sa renaki ma ancir ladde no didorno sa renaki ma ancu ladde no didorno sabu min mi heeɓi ɗum nde jinnaɗam ruttoto taw min jooɗima duuɓi 3 walla duuɓi 4 mi yiyani jinnaɗam gorko yalti aduna nde wonno jinnaɗo goram ko sehilam no feewi wonno nde o yalti aduna mi découragé gancumi ladde nde ummimi toon garmi duwaw ha ɗo nde gartumi ɗo mi ancu ladde no didorno mi ancu ɗalngal no didorno sabu gandanɗa hoore maɗa wasdemi tawede wayrudemi yiide jinnaɗam e wasdemi wirnude jinnaɗam e wasdemi gandanɗa hoore maɗa tawtorede hunde muusimi gancumi ladde no didorno yo Allah yurmoɓe yafoɓe Allah hana janna baba noon ne hewno wiide o wirnude jinnaɗo mum wona ƴettude leydi jorta e jinnaɗo mum so maayi woni wirnude jinnaɗo mum ko toppitade ɗum e sahane wuurde nde toppitoɗa ɗum sahane wuurde nde calɗa yeewe sahane wuurde nde calɗa heede calɗa hola sahane wuurde nde caloɗa gandanɗa hoore maɗa jasde bandum en jasde guiƴum en kala ko jinnaɗo ma sohli banna ɗum hoto fad ni ha mbiya ha ñagoma banna ɗum beltina ɗum tawa kala huuro mo joguino e wuuro ngo janggo e jaam on huuro so ƴewama tawa kañum ne wawi humtude haaji o ay o ko o woni toppitade jinnaɗo mum wasa ngakkede haydara ko o woni birnude jinnaɗo mum woni wirnude jinnaɗo mum ko suurde ɗum suurde noon neɗɗo noon ko gueɗe e gurdam yo Allah rokken suurde jinnaɓe allahumma amin Allah rokken suurde jinnaɓe batte hakkillaji mon no fewi jinnaɓe onon wurdaɓe jinnaɓe batte hakkillaji mon no fewi takkude e jinnaɓe takkoɗeɓe kalneɓe haaluji belɗi kalnoɓe gandanɗa hoore maɗa kongude ɗum kettoɗenɓe hoto mbiye o hoore mum koko heeli hoto mbiye o ne heewi haala hoto mbiye o ko aduna mum koko ɓenni ala hoto mbiye ɓe o ko dépassé ala wallahi ɓe mbiyaten ko dépassé walla ɓe mbiyaten hannde ko modernisation wallahi hol teddugal ɓe jogui wol gandal gande ɓe jogui wol nunɗal ɓe jogui wol neɗɗagal ɓe jogui wallahi ala to yiyete so wona e mabɓe nan batte mabɓe hakkillaji no fewi kala ɓattiɗo jinnaɗo muɗum ma wot ko heeɓi ko heddi ɓe keɓani noon assalamu aleykum musidɓe tedduɓe batte hakkillaji mon no fewi e koye jinnaɓe men batte hakkillaji men no fewi jinnaɓe en mayiraɓe jinnaɓe en yo tinno e kala saaha sa heñaki kala saaha sa ronkani hayso ko laabi 2 par ñalawma woni subaka lawde pinɗa sa juuli salatu maɗa mbiɗon so famɗi laabi 2 par ñalawma sa fini a juuli salatu maɗa mbaɗa duwaw mbaɗa fatiha salatul fatiha mbaɗa gandanɗa hoorema salatu annabi ƴeewa hay soko laabi 12 salatul fatiha nelda jinnaɓe maɗa walla mbaɗa qul huwallahu laabi 11 tawne wonde bisimillahi rahmani rahim qul huwallahu laabi 11 nelda mayɗo maɗa e mayɓe julɓe kala mbaɗa ɗum haada ina rasul sa sallam e haada e dendagal mayɓe julɓe kala nelda jinnaɗo maɗa subaka nde pinɗa julla salatu so tawi kadi gandanɗa hoore maɗa a juuli gueeƴe ko adi kadi leelo mbaɗa oɗo duwaw so tawi a ronkani kala waktu mo julɗa ne foti mbaɗa ɗum so tawi noon haajuji ma ɓurrima doole walla ganduɗa ko ronkam musidɓe to tinno duumo e wadde ɗum kala nde pinɗa subaka e kala gueeƴe ne julɗa ko adi kadi leelo kadi sa teskima gandata ko ɗum jaabama on duwaw ne jaabe ko kala ñande mbasɗa wadde ɗum sa duumima ko mbatta ko kala ñande mbasɗa wadde ɗum ma yi e koyɗol ma yi jinnaɗo maɗa ara e maɗa e koyɗol walla jinnaɗo ma gara e koyɗol nawduma so waɗi selli walla ma yi kam ma yi maale gara e ma kene gandinma wonde a waɗani ko mbaɗanoɗa ɗum waɗi moƴƴere Allah kala ko neɗɗo waɗata yo tinno yo duuma hen wat ko mbawɗa kono yaata ko duumoto naafile saɗa wawi nafilude hayso jamma fof darde 2 yaata woni saɗa waɗa naafile maɗa ñalawma hayso darde laabi 2 kala ko mbatta tan tinno yo duumo hen yo won gonga ko wona waɗa hannde mbaɗa woppa ala yo duumo hen ɗum waɗi kala moƴƴere Allah ne duumiɗa kala ñande a waɗani ɗum ma yi ma tesko ko hunde ne ara ma kene andinma an nde holko ponnoɗa wadde a waɗani so tawi kay duwa ko mbaɗata ko ne jaabe ne moƴƴi ne timmi musidɓe tedduɓe ko parenthèse wonno hayso parenthèse o juuti nde wonnoon seɗen kala haala jinnaɓe jiiɗi addi ƴude hande ko fate gandal altine kala altine koko fate hirjino ko fate gandal nde wonno gandal ko lampa jeento ko windere nde foof gandal ko puccude ɗo windere nde foof
ɗum noon tinɗen e gandal, tinnoɗen a jangude gandal noon musidɓe tedduɓe heɓete ko jangdi, gandal ngal tigi heɓata ko jangdi. Gonga wol gandal mbiɗen en kaalino ñanden, wol gandal Allah ne loowa neɗɗo gandal, wol gandal ne ɗon jibdine hen, kono wol gandal kadi musidɓe tedduɓe surtout gandal tigi ko jangde namde ko wittu. Il faut ko bitten, il faut ko janggen, il faut ko janggen ɓesguji meɗen. Abdoulaye Elhaji Oumar de o liksebo gorgol Seydi De yo Allah ɓuɓane, o wi ɓiɗɗo gorko so wi nimsi janggani, o dañi ɓiɗɗo gorko o jangginani, wallahi o semti o semti o nimsani, saabu so nimsino janggani, so tawi o dañi ɓiɗɗo gorko o jangginat. ɗum noon musidɓe tedduɓe jangginen sukaɓe meɗen, jangginen sukaɓe men tigi kadi hoto gañoɗen e jangde nde. Ko wawi wonde foof noon wona jangde qur'ana nde yo, wona jangde faraysi nde yo, wona jangde arabe nde yo, wona jangde meccal yo, kala ko janggiten sukaɓe men yo wone gonga men tigi ƴeewen sukaɓeɓe teskoɗen ɓe, ƴeewen sukaɓeɓe holko jiiɗi, ƴeewen sukaɓeɓe holto banggueji hakkillaji mabɓe ɗi pertiri. enen noon eɗen jogui caɗele men ko wasde teskade, ɗum certiɗen tubakoɓe, ɗum certiɗen e gandanɗa hoore maɗa yimɓe hewɓe ɓe gandanɗama ko teskotoɓe, kañumen teskoto cukalel, kede cukalel ne famɗi sahaɓe jewtida e mum ɓe namdo cukalel ngel holko yiiɗi wadde, holko ngel yiiɗi wonde so ngel mawnoyi. Walla saha sukaɓe sen pija ɓe tesko sukaɓe holko pijirta, neɗɗo ne jogo ko wiyete gandanɗa hoore maɗa ambition, neɗɗo ne jogo ko wiyete rêve. enen noon en kewani gandanɗa hoore ma teskade ɗum. ɗum noon moƴƴi ɗum yimɓe tesko e sukaɓeɓe. aɗa yiya sukaɓe guel ɗo cukalel haysene fija yiiɗi fijirde gandanɗa hommata ko wonde docteur, guel ɗo cukalel haysene fija guel yiiɗi fijirde ko wonde gendarme walla wonde policier, guel ɗo ne fija hayso guel fija so guel fijirta gandanɗa hommata ko yidde wonde ceernajo mawɗo. donc il faut ko yimɓe mbatta hen hakkillaji, ƴeewa sukaɓeɓe ko ƴeewa ɓinguel maɗa sen jangga. eɗen gandi enen sukaɓe men ko adi ken naata école kewɗen fuɗɗade nanir ɗum ko Qur'an d' abord, ƴeewa testoɗa cukalel ngel to banggue Qur'an to mate engel feere hakkille one feeri to banggue Qur'ana, beele engel yaawi wawde Qur'ana binde maggel, beele engel ganda dursito, beele engel jangga, beele janggin maggel ne moƴƴi, beele dande maggel ne weeli. teskoɗen ɗum sa teskima ɗum e ɓiye walla ceerno o e hoore mum ma tesko ɗum e ɓi almudo o, musidɓe tedduɓe on so tawi gandanɗa hoore maɗa jangguji jaam a nannoyi ɗum école, a yii to banggue école to haqqille fettaki tan walla ɓuuri wawde fooɗanade ko yidde janggoyde to banggue Qur'ana ga, toppito Qur'ana makko, toppito janngingol makko Qur'ana, toppito janngingol makko Qur'ana. kono noon hannde ko monde gandanɗa homaɗa matériel, hakkillaji fof hannde keddi tan koye jangde école aji ɗi walla ko gandanɗa jomum fof jogui janggude mum tubankore, jangguinde sukaɓe mum ko tubankore, yo jomum janggo école aji française walla janggo école aji mbawɗi wonde pop. ɗum hannde yimɓe ɓuuri wawde wadde doole musidɓe tedduɓe e Qur'an o. kono eɗen gandi so tawi tigui on tengtima on ƴeewi ma on gandu musidɓe tedduɓe holko woni e Qur'ana ala to woni hay banggue goto, holko woni e Qur'ana hay nokku jangde Qur'ana holko woni hen hay nokku ala to woni. alhamdulillahi rabbil alamin. kadi hannde en jii sukaɓe hewɓe hande kadi ne jogui kiram, ene jogui courage yidde janggude, ene nana hannde mbaɗi valorisé Qur'ana o, hannde nana mbaɗi valorisé, nana mbaɗi modernisé janggol Qur'ana ngol hannde. ɓe toppiti jangde nde hannde ɓe jogui hen kiremeje mawɗe no fewi, saabu en jii hannde mi tokkon yeru watti hannde waɗede concours international récital Qur'ana. en jii hannde sukaɓe meɗen ummo Sénégal walla ummo Mauritanie ɓe jaaha haa to leyɗele arabe, jaaha haa to Arabie Saoudite, ɓe jaaha haa to Qatar, ɓe mbadoya toon kawguel tawa kawguel international, ɓe piya arabeɓe ha nangga e ɓoggi, ɓe jalta vainqueur, ɓe jalta premier walla ɓe jalta deuxiéme. en jii ɗum laabi kewɗi. sukaɓe Sénégal naaɓe hewɓe Touba naaɓe ɗum no jeehi. sukaɓe ɗen jogui hannde sukaɓe mataw en ngala banggue udditare wadde ɗiɗon concours aji, kono eɗen jogui sukaɓe hannde e nder Foutaji he no mbawiri Qur'ana o ni, no janguirta oɗo Qur'ana ni, eɗen gandi so mbaɗi guel kawguel so yeehi gartat wada ko gartiri. jomum heeɓa million ngaji ha heewa e concours goto, jomum heeɓa gandanɗama sababude muɗum ceerno mum heeɓa kadoji ha heewa, jinna e mum banni hen beeji makko banni hen pop, eko wayi noon hannde en jii alhamdulillahi rabbil alamina. ƴeewe hannde dañɓe martabaji mabɓe, sernaɓe hannde joguiɓe martabuji hannde, hol sernaɓe hannde jogui martabuji, hay toɓe jooɗi galleji mabɓe ɗo hay goto ala mabɓe jahata ƴeewoyde,
sa yiɗi gona gouverneur, sa yiɗi gona préfet, sa yiɗi gona chef de l'état, président de la République, sa yiɗi gona premier ministre, haaju maɓɓe arta maɓɓe jamais haɓe ummoɓe jaha ɓe jiyoma, ala ko an déplace to ngara jettoɗa, kadi ko mbawɗa wonde pop ƴeewe sernaɓe men, alhamdulillah rabbil alamin, gardi sernaɓe men, ƴeewe ceerno Madani Tall en, ƴeewe ceerno men, ceerno gandanɗa ceerno Samassa en, ceerno Aliou Thiam en, ceerno Abdourahmane Dia en, ceerno Yaya Ba Richard Toll en, e woɗɓe ceerno Habou Diallo en, hay soko Diallo ko ceerno jankiniɗo, kono en ji ko président de la république kañum umoro ha gandanɗa hoore maɗa paali mum e escorte mum, so fandima kañum gardiɗo yo darat to, ara jomum yetto no almudo janggo e galle hono diccorto ni ko noon jomum diccorto. ƴeewe ceerno gandam ceerno Amadou Tidiane Ba Madina Gounass, ƴeewe musidɓe tedduɓe khalife général de Tijaniya, ƴeewen ceerno Serigne Mountaga Mbacké Touba, hande ko mbawɗa wonde pop a arat ha jettoɗaɓe diccuɗa yeeso mabɓe no almudu ni, kala haajuma ñagoɗa duwaw mbiya yoɓe tinno yo duwane yoɓe duwana gandanɗa ma leydi ndi, kala jiɗɗo wonde hunde kadi ma yaɓɓa koye ɗum ara ha yettoɓe, ma yaɓɓa koye ɗum ara ha yettoɓe. ala foof meɗɗo yiide ceerno Samassa en e fayi Dakar ne yan ƴeewiya Macky Sall walla ƴeewiya Bassirou Diomaye Faye walla goɗɗo, ala hay lawol gotol, hay lawol gotol, ko ɓen kay ummototo ngara ñagadema walla ƴewde haajuji mumen, alhamdulillah rabbil alamin, jomumen e keeɓa kadi gandanɗa hoore maɗa ko hunde ko hurummo jomum, Allah waɗe teddugal, Allah waɗe jomumen ko hen gurdata mayde hen ha dontina e ngal ɗon teddugal, yo dusuji ɓooye, yo gurdam ɓooye, wona jangde tan jangde laamu hande joni a woni ministre yimɓe ndewa caggal ma janggo ittuɗa gonta, walla a woni député joni janggo pina jalom ittuɗa ɓortoɗa, ƴeewe laamuji hande a tinta aɗa woni président tan ha gona prisonnier, walla tina a woni prisonnier tan ha gonta président e goɗɗum a wonat ministre joni aɗa laami janggo jaam laamu gasa, tuumiɗa ga mbiɗa waɗi ga heddo kake ma tette ga hette aɗa aybine ga aɗa soke ga aɗa waɗi en ji laamuji men, en ji Afrique, en ji ko wona Afrique, en ji hol président ji kewɗi holno jaltiri laamu. ɗum noon musidɓe tedduɓe ko yidde wiide en jangde ko neɗɗo wawi jangguinde ɓiyum pop yo toppir jangde muɗum, toppitade jangde ɓiyum noon ko toppitade ɓiɗɗo no janggiri, toppitoɗo kadi jangginowo o no jangguiniri ɓiɗɗo, surtout noon to banggue jangguin Qouranul Karim o. en ji hande walla mahadaraji no goodi ko wiyete mahadaraji moderne, a waɗat toon ɓinguel maɗa aɗa yoɓa ɗum ko par lewru joɓata ko kalisa ha wayno leydi, way kono joɓande ɓiyum bourse janggoɗe ɗini. musidɓe tedduɓe eɗen jogui noon duuɗe men, tawa kadi ko duuɗe jangde lasde nde kadi ko toon barke o woni tigui tigui, saabu eɗen gandi ƴeewe hande wol joguiɓe gandanɗa maɗa diplôme aji, wol joguiɓe seedantagal tawa jalti koye gandanɗa école aji hande moderne ɗe mbiyeten e Qur'ana, kono ƴeewe joguiɓe hijage ƴeewe par rapport e ɓen yaltuɓe duuɗe, taw ko duuɗe men aadiɗi jangde men jangde fina tawade, ƴeewe no wayi sertude. neɗɗo ne jogo gandal tawa alda e barke, neɗɗo ne jogo gandal seeɗa taw wonde barke, ko barke o woni l'essentiel o, barke o kañum woni l'essentiel o. an noon eɗen jogui serreɓe men alhamdulillah rabbil alamin, nana jangguina sukaɓe meɗen musidɓe tedduɓe, ballen sukaɓe no janggiri, ballen sernaɓe no jangguiniri sukaɓeɓe, ballen sukaɓe no janggiri alhamdulillah rabbil alamin, kadi ɓuuri jasde e wuuro pop ko gara e wuuro ananani sukaɓe no dirtiro hen, ɓuuri jasde e wuuro foof ko gara e wuuro a tawani hen duɗal to sukaɓe janggata, ɓuuri jasde e wuuro foof bisimilla, ɓuuri bonde e wuuro pop ko gara e wuuro ananta burore en almuɓe ne jeelo e galleji ananta ɗum fof ɓuuri bonde e wuuro, kala wuuro ɓuuri hewde wuuro ɓuuri almuɓe to almuɓe jeeloto musidɓe to ngom ɓuuri hedde barke, saabu eɗen gandi mawɓe men yummiraɓe men gandi jinnaɓe men pinɗo foof ittata sadak, pinɗo foof ittata sadak, guure men tokose walla guure mawɗe to jaaɗa foof gudduɗangaji aɗa yimɓe miskine eɓe jooɗi ene jeelo, kono guure men yelloto hen ko almuɓe. ɗum noon musidɓe tedduɓe pinɗo foof ittata sadak mum, so tawi no ittata sadak maɗa guila subaka ha hiira aɗa itta sadak aɗa ronki andude almudo mo cakkortoɗa, musidɗo ko fewani. ɗum noon so guure men badɗe almuɓe tinɗe batten hakkillaji men no fewi e almuɓe, ko ardi foof batten hakkillaji men e seerenɓe janguinoɓe Qur'ana ɓe, ñanten ɓe jonnen ɓe teddinen ɓe, ñanten ɓe jonnen ɓe teddinen ɓe,
ala pop ko ɓuri moƴƴude aduna ha fote jangguinde Qur'anul Karim. noon ñantenɓe ñoƴƴinenɓe ñantenɓe teddinenɓe musidɓe tedduɓe ballen ɓe no ɓe jooɗiri ɗo noon sen kaali ɗo jetten jarnen ñabinnaɓe e teddugal dokki ceerno data woni ceerno Mouhamed Tijj nde ari gandanɗa hoore maɗa o heeɓi bo ɓayri to ceerno makko ceerno Cissé to Lek Sebo Gorgol o ari to ñaabina jangguinde ɗon alhamdulillahi rabbil alamina ɓe jaɓɓimo ɓe dokkimo ɓe mbaɗimo ɓiɗɗo wuuro ɓe mbaɗimo gandanɗa hoore maɗa ɓe dokkimo teddugal kala teddugal ngal ceernajo foti hebde o heeɓi ɗon ɓe ballimo ha huuɗi alhamdulillahi rabbil alamina hande o mono wuuri gurdam taw ko gurdam mbaɗɗam fayida no fewi teddugal pop yimɓe wuuro ngol jogui makko teddugal pop gandanɗa hoore maɗa omo jogui alhamdulillah almuɓe jangguiɗon sukaɓe makko almuɓe omo janggui almuɓe ceerno Date min calminima de passage en donima dendagal ñabinnaɓe foof e ndeɗo darde ha timti noon kadi en jaatigueɓe maɗa ɓe yo Allah junnu balɗe moƴƴi battal ko ni gandanɗa hoore maɗa gurre e poti wade so neɗɗo ari ceernajo ne jangguino ari wuuro jabɓoɗen ɗum so tawi kadi koye wuuro men jeeya on kay alhamdulillahi rabbil alamin enen sagataɓe wuuro enen cadre uji enen gandanɗa homa ɗanniyankoɓe batten hakkillaji men e ɓeɗon ceernaɓe ballenɓe ɗoɓe jooɗiri ballenɓe noɓe jangguiri sukaɓe men gande koye mo jinnaɗo mo maayi fof jiɗɗo wannede silko ko kamɓe noddata kamɓe ceernaɓe almuɓe mabɓe ɓe garata kala gandanɗa hoore maɗa mbaɗowo dewgal ko kamɓe kumata dewgal mum kala gandanɗa hoore maɗa mbaɗowo inde ko kamɓe garata ɓe mbaɗa ɗum inde kamɓe dokkata inde kala dewgal kumategal ko kamɓe ɗum noon darde mabɓe ko darde mawde no fewi e nder guure he ballenɓe noɓe jooɗiri e guure he ballenɓe kadi noɓe jangguiniri sukaɓeɓe ne ha tengti e sukaɓe ummotoɓe guure goɗɗe wiyete almuɓe ladde ummo e banggueji goɗɗi ne gara e guure meɗen jabɓoɗen sukaɓe nangguiren sukaɓe no sukaɓe men ni tinnoɗen onon bandiraɓe onon rewɓe joom galleji tinnoɗe mbayano Habib Mamadou Hawni no Habib Kane ni Seydi Kane Habib Kane jimi so fini subaka o fewnata ko kafcere ha heewa kaafi o waɗa hen gandanɗa looci ɗiɗi ɓuuru mi yi almuɓe so pini gari o ɓadina ɗumen palat tawa gandanɗa hoore maɗa waɗi ko kafcere o waɗi café o ɓadina ɗumen ne waɗi ɓuuru moni men foof siwa weere muɗum tawa kadi koye koppuji makko ɗi o yardata so ɓesgu makko e joom galle makko yardata ko ɗin weeruji ko ɗin koppuji o rokkata almuɓe wona mo rokka ɗumen kedde ala ko kafcere o fewnan ɗumen musidɓe tedduɓe jooɗo moni foof mi yi ɗum nde pinmi foof kadi wona ñalawma goto kono mi woni tumi ari haymi hoota ko noon jiyami kala subaka almuɓe walla aroɓe ɗon so ari tawata kafcere men kafe ne jooɗi wona ɗon kodi wona ɗon goni ko aroɓe yalade jara kafe mumen ha diɗi mumen keewa o itta sadaka o rokka ɗumen yo Allah waɗima barke ko ɗum woni sadaka sukaɓe sene mbaɗini galleji alhamdulillahi rabbil alamina galleji ne keewi galle fof so waɗini hay soko almuɓe ɗiɗi walla almuɓe tati sukaɓe tampata koye saaha jangol gonɗen enen joom pelle enen joom association ngaji enen ɗanniyankoɓe kala saaha ƴeewen gandanɗa hoore maɗa balle paboɗen ɓeɗo sukaɓe almuɓe so saaha jangol ari foggo jawuji ne goodi simisaji gandanɗa ƴagguɗi ne goodi ballen codanen sukaɓeɓe mbajjuji ne goodi ballenen sukaɓeɓe almuɓe janggoɓe Qur'ana ɓe mbasa gandanɗa hoore maɗa lelade leydi ɓe mbasa tallade e jangol ɓe jogo teddugal ɓe jangga e guure meɗen alhamdulillahi rabbil alamina o hunde pop aduna almudo Qur'ana ɓuuri wonde reconnaissant almudo Qur'ana kala wuuro janggi quel que soit martaba ma dañde o yijitta gon wuuro kadi kala nde kalɗa e makko o haalanta e jaatigui makko walla o haala ceerno makko par rapport e jangguɓe minen jangguɓe français ɓe gona e galle saaha gona e galle aɗa wone galle saaha ni taw aɗa wone e galle dans de bonnes conditions ha gona janggo cadre gona janggo ministre walla gona janggo directeur mbatta ko wuuro jangguɗa ngo mbatta ko wirtaɗo no ɓenna mi rokkon yeeru kayiɗe ene saaɗi hande ganduɗa cadre uji gorgol mo rewani kayiɗe nde wonno nden ko kayiɗe ko ɗon lycée woni ko ɗon collège woni walla hande ministre uji walla hande directeur uji so mirtima kayiɗe gomoto yagata galleji jaatigui mumen ni almudo watta ɗum almudo a watta ɗum jamais hunde pop e aduna almudo ɓuuri hewde teddugal aduna ɓuuri wonde reconnaissant almudo so meeɗi rewde ceernajo goto hay sinno ceerno windima ko wow goto ceerno windima waɗi ɗon ñalawma goto o ɓenni kala nde ceernaɓe makko limtete o limtata o haalata hen on ceerno almudo so meeɗi arde wone galle o weere galle hay sinno de omo bonno e galle he hay soko lewru wotoro woni ɗon kala gandanɗa hoore maɗa nde gon wuuro haala o namdata elske aɗa andi galle kaari en ko ɗon janggano jaatigui ɓam gonno ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen soɓe ciftora yoɓe ciftoro ɗum noon taw koye souvenir uji moƴƴi woni jaɓɓede moƴƴede teddinede
ganden sukaɓe almuɓe koye men ɓe jeeya sukaɓe almuɓe koye men ɓe jeeya cakkoɗen ɓe ko moƴƴi dokken ɓe ko moƴƴi saɗa rokka ɓinguel almudo miijo aɗa jogui gandanɗa homaɗa kala neɗɗo darɗa suka aɗa foti miijade ɓiye walla miijoɗa miñi kala ka yidna hoore maɗa a yidana ɗum ɓiye a yidana ɗum miñi hoto yiɗan ɗum ɓi goɗɗo almudo saɗa rokka ɗum ko ñaami hoto wi hokku saɗa rokka ɗum kedde yata ko kedde dokkuɗamo de aɗa andi ɓiye so hiide aɗa wawi rokku ɗum yo ñaam saɗa sakko ɗum hunde sakko ko moƴƴi hoto rokku gandanɗa homaɗa almudo hunde par ce que aɗa andi a yiiɗa ka cirsuɗo hen walla moƴƴani ala rokku ɗum ko moƴƴi o ñaamo daña hen jam mbasa daña hen walla sadakuji mbaddeɗo waɗata dañata hen baraji sabu kadi daña hen bakkat sabu a itti ñamde nda yiiɗa aɗa ñamata so ɓiye wino ñam mbiyata ko yow moƴƴani almudel ari a wi ɗum yo ñaam so ñaami fiyama hen reedu musoro walla ma ñaami maayi ko an saabi on responsable muɗum tinnoɗen kadi goppen ligginde almuɓe wolde satten liggeyaji hol galleji nanɗon jomum jogui sadak mum ene jogui ɗon sac mum walla tas siwo nan ɗon ha muccet poubel wawa rondade rondata ɓiyum ɗacca ha almudel ara wi almudel tinɗa rufniyam kurjuru ngal am sakkuma ayi musidɓe tedduɓe ɗum wona sadak donda almudel yaha kurjuru yaha e rufiya ene teddi a waɗi luuɓi ene ɗumñini an rondata ɗum a rondata ɗum ɓiye ngara kadi wona yobde ɗum ko ala a sakkorɗa ko mbiyata ka sakkiɗo ɗum wona sadak ɗum wona sadak modo kay so tawi aɗa feli sakka ɗum sakka ɗum ha gayna mbiya ɗum min ndeɓa jogui ɗo holko jimno saɗa wawi ko ɗum ɗon mi hokkuma ha sappa naggam sene wawi waɗoya taw kadi yata ko mbaɗɗa ɗum ko aɗa andi so tawi janggo jaam ɓiye so waɗama noon a mettinta saabu sa fotte ɓiye ene ronda hono ɗum a mettinat an ronta ɗum ɓiye ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe kala ko neɗɗo yiɗana hoore mum hoto yiɗan ɗum ɓallum kala ko neɗɗo yiɗana ɓiyum hoto yiɗan ɗum ɓi goɗɗo toppiɗen sukaɓe men almuɓeɓe toppiɗen ɓe no fewi nanggenɓe koye men ɓe jeeya soɓe gari jabɓoɗen ɓe tinti noon kadi goram almuɓe ummiɓe ladde ummiɓe guure goɗɗe enen gaare guure meɗen gande koye ɓeɗo almuɓe hay goto men anda janggo ko gontoyta hay goto men anda janggo jaam to ɓe to hay goto anda janggo to wetoyta ɗum noon soɓe gari yo teddugal won hakkude men e mabɓe jabɓoɗen ɓe ballen ɓe no ɓe goniri e guure men balleɓe yoɓe jiid guure ɗe alhamdulillahi rabbil alamin janggo jogoɗen haaju ɗen jiiɗi wadde silkeji qur'ana ɓe gara ɓe piya deftere nde qur'ana joni e leydi ɓe piya ɗum ha capanɗe joyi silki joni gasa ha laaɓa wallahi wol guure hande so jiiɗi wadde silki ma jaaha guure goɗɗe gaddoya almuɓe men noon sen dañi martaba en dañi guure men ne mbaɗi almuɓe ballen sernaɓe no jooɗiri ballen almuɓe no janggiri gande koye kala ceerno garɗo e wuuro o tawi o moƴƴaka guure he almuɓe makko moƴƴaki ɗum so fino ɓennat far ben goɗɗo o fayat ben goɗɗo ɗum noon so ɓuri hulɓinade fof ko neɗɗo adda so almuɓe qur'ana yiɗi janggude e wuuro o ronka wonde e wuuro he o ummoɗon yaaha ko musiba yo Allah dandi en ɗum ɗon ɗum noon dendagal ɓen jaɓɓotoɓe seeremɓe kono seeranaɓe janguinoɓe qur'ana dendagal ɓen jaɓɓotoɓe almuɓe ɓe beera e galleji he nanguire no ɓesguji mumen ni teddine e galleji he yo Allah waɗu mon barke on teddinirama yewtere nde ɗum noon tinɗen janggen tigui kadi hoto gandanɗama jinnaɓe so tawi a hokki almudo ɓiye a rokki ɗum ceerno tinno e kala saaha en mbiyani ya waɗa ɗum salaire ya waɗan ceerno salaire en mbiyani kono tinno kala saaha yeeƴo gandanɗa hoore maɗa e ceerno jangguinowo yeeƴoymo kala saaha ko caggal leydi gonɗa kala saaha waɗan ɗum mandat koye wuuro mon gonɗa aɗa liggo ka commerçant walla ka gandanɗa mbawɗa wadde pop e kala saaha tin yo ko mbaɗanɗa ɗum kala saaha ƴeew ration hay so sakuji ma ɗiɗi maaro bidon ma nebam gadda joƴƴinata ceerno e kala saaha musidɓe tedduɓe ƴeew ko mbawɗa addude ballal ma foof gara ballita ceerno sa walti ceerno tan balliɗa ko ɓiye janggoɗo ɗon balliɗa ko sukaɓe heddiɓe mabɓe so tawi tan saaha foof walla waɗoɓe ni hayso wona foof ma wood gandanɗa hoore maɗa moƴƴuɓe ma nawor bonɓe sukaɓe jangga sernaɓe jangginaɓe toppitoɓe ɓe jangde mabɓe jangde moƴƴere ɓe jangga jangde moƴƴere ɓe jogo gandanɗa hoore maɗa seedantagal mabɓe taw ɓe mbawi qur'ana ɓe mbawi nahwu ɓe mbawi pop ɓe mbawa sariyaji ko kamɓe kala min pinde pop hande namdoro ko so neɗɗo juuɗe holno waɗata ko kamɓe kalanta en so neɗɗo bonirama juuɗe holno heɓɓorto juuɗe mum holno sujjirte e baatu no sujjirte holno janaba o foof ko kamɓe kalanta en musidɓe te kam janguinten so tawi ko sukaɓe men janggoɓe école aji ɓen toppiɗen jangde mabɓe tigui mbasen gagnade jangde he gande koye hande ko aduna jangde hande ko aduna jangde so tawi en janggani kala mo janggani laamete jangguɗo kala leñol ngol janggani ko leñol janggol ngol laamoto ɗumen enen noon hande musidɓe tedduɓe
eɗen jeeya e leƴƴi ɓurɗe wasde janngude hannde en hakkillaji men pop nan ko ɓuri hen hewde mbiyen ken ɓittaɓe ken haalaɓe janngude ken haalaɓe liggade hay so jomum janngoyi so janngoyi dañata liggey janngude firtani kala ko janggata école ko pop firtani ma jomumen daña bureau ji laamu ngu wawa dañumen bureau ji laamu ngu en jii kala suji tan laamu ronki dañande sukaɓe kala suji jiya classe ne waɗi temedere gandanɗa hoore ma neɗɗo ronkuɓe dañande noon yimɓe fof kala suji alawaji fof kala suji eɗen gandi wawa dañande ɓen fof bureau ji saabu bureau ko neɗɗo goto wonata e bureau mum classe to ganduɗa temedere neɗɗo temedere suka capanɗe jeetati suka wonata wol école aji donki ngakkira kala suji ma ɓe jangga subaka jangga kikiɗe laamu ronkini dañande ɗumen kala suji eɗen gandi kam ɓen fof mbawa dañanede bureau ji neɗɗo noon janggude école firtani tan somi janggi école il faut budde alay saago mi wona fonctionnaire alay saago mi liggo e gandanɗa maɗa e laamu ala wona ɗum jangde nafa tan saabu hande en jii pop ko jangde fof hande ko bindi fof hande ko bindi ya aéroport sa yettima aéroport jolta e avion so wona mbeɗɗa carte embarcation hay goto haaldata e maɗa a yetta tan ƴettama carte embarcation an windanta hoore ma jiɗɗa fof no windu sa yiiɗi binda chinois sa yiiɗi binda français sa yiiɗi binda arabe sa yiiɗi binda pulaar ko jiɗɗa fof windu sa yiiɗi binda jolfo a waɗanat hoore ma ko embarcation so tawi a wawa windude hande to ɗitti pop aéroport ji ma mbaɗa formalité donc so tawi a wawa windude musidɗo hersini ma darda ha bawɗo windude ara windanma ƴeewe hande ko hôpital uji sa naati hôpital waɗi ko panoji an ƴewata to paaɗa e gueɗe baɗi noon ƴeewe hande sa yeehi banque tireur kalis sa yeehi hande ganduɗa maɗa orange money walla weewa ma mbawa windude ma ganda code ma mbambaɗa foof ɗum noon musidɓe te ɗum janggen koye jangguin sukaɓe men gande koye jangde ko jangga ko famde suura heewa lammina famde suura heewa lammina kadi jangde yawtata guila mbuuto ha kasanke jangde yawtata nelaɗo men sallallah sallam nde natata jangde nde no wiide écran nde taw o woni sagata gorko tawa dañi duuɓi pawɗi musidɓe teɗum tinnoɗen nenden jangde yawta alhamdulillah rabbil alamin hande fannuji jangde fof neɗɗo wiɗa jangguide wawi janggude ne waɗi ko wiyete couruji alphabétisation haɓade human binnagal so tiisi muusi janggu ɗemgal maɗa tiisi muusi janggu ɗemgal maɗa kala bawɗo windude pulaar so jiimi so bindol français windama on wawi hijjude on wawi janggude saabu alkule kewɗe e alkule pulaar e alkule français ndindi ɗum noon musidɓe tedduɓe so tawi ko arab mbawɗa janggude janggu so français mbawɗa janggude janggu so pulaar mbawɗa janggude janggu ɓuuri bonde tan komo wawa janggude mo wawa windude jeeyi Saydou Amadou noon o woni human binde ko wona mo yiyata binde komo yiyata bindi e ɗemgal muɗum ɗum noon sa yiiɗi mbawa temde capanɗe jeenayyi ɗemgal ɓaade kay ɗemgal ma ngal a wawa windude so windama wawa janggude ka human bindi ɗum noon tinɗen janggen ɗemgal men surtout ɗemgal pulaar ko ɗemgal dimal ko ɗemgal bengal janggude ko ɗemgal ganduɗa gueɗe kewɗe ene daño e nder muɗum so tawi a janggi ɗum gueɗe kewɗe ene daño e nder mum so tawi a janggi ɗum donc janggen ɗemgal men jangge mbawɗa janggude pop janggu hen ɗemgal maɗa so tawi a dañani fattange janggude ɗemɗe keddiɗe ɗemgal ma kam janggu ɗum mbawa windande hoore maɗa so windama tawa wawi janggude aɗa wawi windande hoore maɗa won sirruji musidɓe teddu so tawi ma mbiya neɗɗo ƴeewe nden sa yindide lettere ma gandanɗa hoore maɗa ma mbiya nodda neɗɗo kala ɗum sirru ma ha laaɓa sa yiiɗi janggane lettere ma nodda neɗɗo haala janggal ma sirru ma ha laaɓa ɗum noon musidɓe tedduɓe so tawi wawno windude sa windi ma jeehan ma sirru ma haade maɗa wawi janggude sa windama ma sirru o haade maɗa ɗum noon tinɗen jangde jangguinen sukaɓe meɗen toppiten sukaɓe jangde moƴƴere jokkiɗe moyen investissement wona sodde galleji ma galleji ha hewne ma ɗum wona investissement ɗum ko fewnude gandanɗa hoorema fewnande ronoɓe woni investissement ko investirde ɓesgu muɗum yo janggu investirde ɓesgu mum yo janggu ko ɗum woni investissement jogade fodde temedde nayyi naggue ɓiye wawa arabe wawa français wawa haydara wawa hay juulo musidɓe ten ndiɗon jawdi holko nafata ndiɗon jawdi holko nafanma jogade fodde capanɗe nayyi gandanɗa hoore maɗa étage ɓiye wawa janggude wawa julde wawa haydara ɓiye anda haydara ndiɗon jawdi holko nafanma janggo e jaam jalta aduna ɓe sukaɓe ma dona tawa koɓe janggani ɓe ganda haydara ɓen donka toppitade ko ɗaccuɗa caggal mabɓe ko ƴeewe alhamdulillah rabbil alamin wol joom ngaaluji joguinoɓe sukaɓe men mbaɗi gandanɗa hoore sukaɓeɓe jangde ne ɗacci sukaɓeɓe jangde moƴƴere nde ɓe jalti aduna alhamdulillah rabbil alamin hande kaake mabɓe ɗe joguino sukaɓeɓe nana mbaɗi ɗum valorisé nana mbaɗi ɗum gandanɗa hoore maɗa ne moƴƴitini ɗum ene mbaɗi ɗum société mbaɗi entreprise nana ɓeydi noon gandanɗa maɗa neemi hen tawa ganda mbasaki e laamu saabu hande jii secteur privé ji hande
secteur privé hannde en jii sukaaɓe nana jogii taw ko janngoɓe ene ngoddiri nganndu entreprise uji mumen ene mbaɗi école aji mumen privé ene mbaɗi entreprise mbaɗi agence uji mumen privé etede laamu fini fof sukali ɓe